Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Pulaku TV. Mi silminake dow mon mi hofnon kala tawede ɗon fu nder duniyaru. Ɗum derɗirawo moɗon mo anduɗon mo mbowɗon Adamu Haruna. Sakiraɓe en kadi ban bayri seɗɗa dede ko larani jeygol Pulaku TV ko mi heɓa komi hermanta en seɗɗa seɗɗa ni kala ɓawo balɗe ko asaweje fuu. Mi andi kaɗo dama ɗuɗɓe nder moɗon sakiraɓe ngam mayɗo miɗo hokka on muñal arande man ɗoni. To sakiraɓe ande bo en fotti dede ha jeygol Pulaku TV. Yawwa mi andi amiji moɗon ɗon ɗuɗɗi dede ɗi mi resevi dow ko larani application ji e kujeji fere fere musamman sakiraɓe woɓɓe to ƴamto ko larani hala WhatsApp wino connecté ɗum be Facebook. Ɗuɗɓe ƴamtake am dow man, dow mi lari message mon ɗuɗɓe woɓɓe bindanimi, woɓɓe kadi vocal ji mi heɓa mi jaabi on. Kanka mi yiɗi mi jaabo on hedde komi nasta dede ko waddi am dow vidéo may ɗo. Arande man ɗo ni dede ko jamtoto ko larani hala WhatsApp wino yiɗi connecté ɗum be Facebook, to accepti ma to accepta bo ɓe bloquea dede WhatsApp maɗa. Kanjum bo sey lewru mai ɓe fuɗɗata ɗum. Jotta mi tan min mars, jotta diga janvier février mars avril mai, sey lewru mai on ɓe wi ɗum fuɗɗata huwugo. En andi ɓe mbiɗo ɗum fuɗɗayno diga lewru mars ɗo, amma nde ɓe giɗi ɗuɗɓe pamayi ɗum, ɗuɗɓe ɗo acca naftirgo ɓe WhatsApp ɗo, ɓe kori ɗum yeso, ɓe jari ɗum yeso, ɓe jari ɗum ha lewru mai. En ɗon gelo lewru mai man ma to waɗi ɓe jara ɗum yeso haɓe soma ɓe itta ɗum sakiraɓe. Ngam may ɗon jarama banta mi mati noon mi derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo anduɗon mo mbowɗon. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo andi dede mi ummoakeno miɗo dow jahangal, mi wi miɗo wara Cameroun. Kono heɓuno mi prometi on mi won to Allah mum yerdi miɗo tammo warugo Cameroun. E balɗe saliɗe bo on giyan mi wati statut ha WhatsApp musamman, mi waɗi mi tammi vidéo to mi yejjita mi mati noon miɗo wara. Amma ɗuɗɓe nder moɗon gerɓanimi message, Adamu Haruna e noy ha jotta a yottaki Cameroun na, min nani habaru aɗo wara Cameroun ha jotta a yottaki na. Ɗuɗɓe nder moɗon bolwi message vocal e message ji on gi ha jotta mi heɓa mi jaabi on, mi heɓa mi lariɗi ma. Goo man ni sakiraɓe miɗo hokka on muñal, message ji man ɗi ɗuuɗi, miɗo mari message ko watta presque 1000, ko watta presque message ji yimɓe ujunere. Mi fota on pat moɗon wiya mi lariɗi mi répondi on, amma mi lari message ji mon pat mi yetti on, mi andi ɗum dede gondal e yide wonde hakkunde meɗen sakiraɓe. E on ƴaman on nana noy habaru jahangal maɗa man, to gonɗa artoy a yottake na. To bon dede ko larani hala jahangal may ɗo hami konndete dow magal seɗɗa sakiraɓe. On andi ñande salasa mi ummowake mi wari ha aéroport ha Dakar dow mi dillowan ñande alarba fajira. Sey nde min gari ha babal enregistrement ɓe mbiyata min dole sey to a waɗi testé coronavirus je pays a yahata. Mi mati noon bo to mi ummake mi tammi yaltugo Nigéria, miɗo mari sukleji hatton. Mi wari ɓe wi dole sey to goɗɗo waɗi testé corona je Nigéria, sey to ɗon form je ɓe kokki goɗɗo sey to remplissingol dede ɓe accepti kuje ɗo may ɗo, nden a yoɓa ceede je waɗugo testé corona bo, e nden bo en ligne a watta ɗum. Wakkati ɓe bo min gari ko lutti fuu ɓurayi 30 minutes ko yahugo 1 heure de temps. Min kabdi amin ngara ɗum, himɓe je yiɗi voyage ugo ñande man pat wala mo voyage diga min dillowo Nigéria dillanɓe Cameroun, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo e ko nandi be majum, wala keɓuɗo dilli. Yaadu ñande may kam pasitake, donc jango man ɗo bo vol je min kosi man ɗo ɓe kuwata ñande man ɗo, ɓe na ɓe kuwata ñande may ɗo, ɓe njata ligne man hakkunde Dakar Nigéria ko Dakar Togo ɗum dede so kuje ɗo askay. Yawwa donc diga mercredi c'est vendredi. Yawwa donc ça veut dire que jeudi ɓe kuwata c'est vendredi. Yawwa banni dole sende min lori min sañi ticket amin, biye amin min lori fayin ma min joɓi ceede pénalité dede je biye man min lori min gaɗi min gerɓi ceede ɗum waɗani min kuje ɗo may en ligne je testé corona je Nigéria man ɗo. Min lori min gaɗi testé corona fayma je Sénégal, dépense ji kam sey ton gi sakiraɓe. Dalila meɗon mi hokkata sakiraɓe kala marɓe haje waɗugo jahale jotta fuu sey on taskito hedde ko waɗa jahangal ɗo hani a renseigna dow ɗume condition ji ɗume be ɗume ɓe ɗaɓɓitita. Min mi ƴami ɓe mbiyam donc testé corona je to mi waɗi je Sénégal tan heyi, mi yehi mi waɗi testé corona je Sénégal, mi wari ɓe mbi dole sey to mi waɗi je Nigéria. Mi walano anniya may ka, mi walano andagal dow maka, donc dépense je ɓe gaɗi am hakkunde waɗugo testé corona je Nigéria mi loro mi waɗa je Sénégal. Hosu mota yahuɗo donc kala fippi losde to musamman Sénégal kujeji maɓɓe pat ɗon cher. To hakkila ummago diga aéroport yaha nder wuro Dakar, nder ville Dakar, hakkila yoɓa ceede mota 30 000, 40 000, 50 000. donc mi dépense ɓe gaɗi mi dépense ceede ko ɓurata 300 000 ceede dede je pénalité je billet tan. Accu ceede de mi yoɓuno ceede billet, sey nde mi lori mi yeɓi ko watta 126 300 ɗo kanje mi voyage a ñande nde mi yinno voyage ugo tan. Dole sey to mi lori mi yoɓi ceede pénalité 126 300. Accu ka ceede testé corona mi lori mi waɗi je Sénégal 40 000. Accu je mi wonno 40 000, mi lori mi yoɓi 40 000 e mi lori mi yoɓi 42 000 naira je Nigéria, ɗum environ ko watta presque 60 000 de francs CFA.
so mi wanna on video ɗo miɗo hokka on de détail may ɗo heɓa de sakiraɓe yiɗɓe waɗugo jahale hedde ko dilla ɗo hani renseigna bien yawa ka tawiyam on waɗi miɗo ɗita noon banni man ɗo dalila may ɗo dole sene min lorti Dakar mi waɗi balɗe ɗiɗi may se ñande jumare magum wi alamisa jemma min ɗo hosoy mota toujours mi yoɓi mota ko watta 50 000 waddami airport ha aéroport jemma donc min gaddimi jemma ñande may ɗo mi yehi de ko nden ma mi waɗi kujeɗe ma ɓe gerɓanimi ɗum en ligne mi yehi mi imprimi ɗum mi yarani ɓe donc min jeeyi babal enregistrement ɗum waɗi enregistrement ɗum timmini min jeeyi min naati avion diga Dakar min gari Togo min gaɗi escale hatton min gaɗi ko watta 1 heure de temps et demi banni min ɗon miti diga hatton min jotti e Abuja kikide ko watta gal 16 heures banni min jippi Abuja Nigeria mi jippi hatton min ɗon mari sukleji seɗɗa ɗon de sobajo am jeɗirawo mo min hudata awal musta mo min kudata ha hala marketing mi andi ɗuɓɓe nder moɗon ɗon giɗa vidéo ji amin min potti hatton min ɗon mari sukleji hatton min gaɗi sukleji man ɗo ko watta balɗe ɗiɗi ha Abuja min ummiti diga Abuja min gari Kano hande bo jotta mi waɗan tan vidéo mi waɗan tan ɗo ni miɗo ha Kano hande balɗe am ɗiɗi ha Kano mi timminay sukleji am je haɗɗo man bo inchallah to mi timmini sukleji man ɗo ɓe awal musa min tan mi ummitago diga Nigeria haɗɗo min jippo Cameroun to Allah mo yerti min potami mi wiyonda ñalawmade nde min jottoto ngam ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamto nde jottotoɗon Cameroun e ko nandi ɓe majum ɗuɓɓe nder moɗon ɗon gelo to min gari Cameroun ɗo en giida sakiraɓe tandami inchallah en tan mi yiidugo on pat moɗon kala on marɗo haaje min giida fou inchallah en tan mi yiidugo ɗuɓɓe nder moɗon ɓe no wiya Adamou Haruna to a wari usina yettoto min ha Garwana ha Marwa ha Gawdere ha Bertuwa May Ganga Garwa Mbulay gureji naɗe ɗe mi limtitan ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamtami useni to a wari a heɓan a yetto ha min en giidana inchallah mi tan mi yettago ha moɗon pat moɗon sakiraɓe sey to mi waɗi tour ha Cameroun may pat to Allah mo yerdi man tawi matino sakiraɓe en tan mi yiidugo en pat meɗen mi yetti on be dede yiide nde giɗuɗon min e dede message ji on ɗo ɗaɓɓita famugo no min mbayino e lawol e ko nandi be majum ngam may ɗo ala ko mi wawata wigon sey Allah barkiɗin Allah accu narral e yiide wonde hakkude meɗen sakiraɓe man tawi mati noon jotta ɗo min ɗo ha Kano min ɗo mari sukleji feere haɗɗo sukleji man ɗo ɗi timmayi mi potami mbiyan bo nande ɗi timmata amma to Allah mo yerdini dow ɗo une semaine kam inchallah min gonay Cameroun bismillah to Allah mo yerdi ngam may ɗo on gettama message ji mon ɗi gerɓan ɗum min keɓa min jaabi on inchallah min tan mi jabagode ɗuɓɓe nder moɗo ɗo ƴamami habaru Saleh Hassan miɗo mati noon Saleh Hassan bo o jippi connexion seɗɗa o yahi Niger wuro maɓɓe nanema Niger woni o artinoyam dilloygo bo diga min ɗon no gondi Sénégal min ɗo kuuda be mako ɓawa no ummiti o jippi Abuja o jippi Lagos ha Nigéria haɗɗo o faɓɓi hatton seɗɗa ɓawa no ummiti o dilli ha maɓɓe ha Niger o yehi o nasti babal jotta bo ngal wala deydey connexion ɗo saɗi hatton o wayri connectugo ɗuɓɓe nder moɗo ɗo ƴamtami haala Saleh Hassan amma miɗo matino Saleh Hassan oɗon o jamo sakiraɓe ngam may ɗo inchallah to mi matotiri be mako mi yettinanayi on kofgol ngol kofnoton mo e ko nandi be majum dalila may ɗo min keɓa yiidugo ɓe Saleh Hassan haɗɗo ɗo ha Nigéria ngal ɓe ɗo ɓe noyi Adamou Haruna fotti be Saleh Hassan na miɗo matina min porta be Saleh Hassan amma min matotiri ngal appel amma ngal deydey en ligne o wala connecta donc connexion ngal woni may jotta ɗum ɗum sarga seɗɗa yawa sakiraɓe inchallah sey to min jotti Cameroun kala nde min jotti Cameroun fof min tammi on matinko sakiraɓe wondaɓe e Dieygol Pulaku TV tangue jite abonugo min ɗo taskani on bo ɗuɓɓe ɗo ƴamto Adamou Haruna jotta kon acciti waɗugo vidéo ji ɗo ko larani application ji tutorial kaza e ko nandi be majum min accayi sakiraɓe wallahi ɗum sukle on ɓuuri sembe man tanguiɗon sukle alhamdulillah ko jottani to on daari on paami kuugal meɗen yahi yeeso Allah barkiɗin kuugal meɗen Allah barkiɗinigal ɓeddu barkiɗingo ngal min getti on sinano be moɗon da kuugal men ngal hewtata banni on giwa kadi ko min maɓɓiti ɗum diga himɓe gaɗa e ko temere ko abonné seɗɗa en gi jotta en mari abonné en ha Dieygol Pulaku TV ko ɓurata 8000 abonné ko ɓurata himɓe ujune jeetato himɓe ujune jeetato bo ɗum famɗayi himɓe ujune jeetato famɗayi sakiraɓe min sewrake be maka min getti on ɗum du'aji moɗon ni gatton Adamou Haruna on ɗon bangini banniɗo on ɗon garna en vidéo ji ha YouTube ko laran tutorial nden bo ɓe ɗemgal fulfulde on ɓanci ɓen ma e pulaku meɗen ɗo yaha yeeso yugo nane no wala waɗa e ɓiɗum ɓe fulfulde ko goɗɗo yiɗi o heftugo hunde feere sey to yahi laari vidéo ji ɓe wolde feere to nanta wolde man ɗo ni ka saɗanay ɗum amma on gari on ɗon gaɗa ɗum ɓe fulfulde kay ɗum woodi Allah barkiɗin je mbiyoto may ɗo Allah barkini ɗum may en daari ɗum évolue sakiraɓe ngam may ɗo wala ko mi wawata wigon sey yettore on jarama sakiraɓe vidéo meɗen ngol juuti mi fotani mi limta wani be wane sakiraɓe on ɗuuɗi on pat mon on germani am message ji on pat moɗon on yiɗiɗiraɓe amin ngam may ɗo min getti on inchallah sey to min jottake Cameroun en tan mi matotirgo e min tan min fuɗɗutugo waɗango en vidéo ji dow ko larani hala application ji kala wakkatire fo min keɓa application o kaza to ko ɗum yiɗi waɗugo kaza no ɗum warate tindinojo man ta andunoɗo min gaɗayno nane no ni inchallah min tan min fuɗɗutugo waɗugo ɗum ko ɗum hewta banta no nane no en andi nane no may sukleji may ɗo ɗi gonayi banta je jotta yawa jotta min ɗon gal côté hala marketing min ɗon gal côté ɗo e ko nandi be majum fogorlaji man ɗi ɗuuɗi kanjum waɗi e sakko ma jotta bo on gi min ɗon dow jahale sakiraɓe ngam may ɗo
kala ko mata wigon kabdi abonné ha cien Jengol Placo TV en non tangeji de yahugo abona ha hala marketing bo cena min hala marketing dum cena on dede boluwa ko larani hala pilu en ligne dede ko larani marketing des réseaux donc to ayida pour ko cede en ligne be téléphone mara mi tammi on dara video ji bin gattagal ko teto may musamman ko larani hala Patreon pe on mo anda ko larani hala Patreon pe fu jey ndare video ji medo Patreon pe na dum babal ficide dum babal tefugo cede on ngam jey ndare video jami di ha hala marketing on yande de ko larani to nasi ha dede der téléphone ji molon to ha téléphone na fita to ha warno to windi hala marketing ni to windi hala marketing ayan dede chena min mando ayan logo majum photo ambe photo awal Musa e ayan video ji min gadi tindino je de panmaje do ko larani hala Patreon pe afama to do intéressé ayan numéro jamin di min jaboto message ko larani hala marketing amata min gal ton min tindinte ko larani Patreon pe c'est an bo awara a description mada awara pe mamada compte mada futa hugo warta kala ɓawa lewru fu a jaɓan salaire maɗa banta ko mojo fu jaɓata sakiraɓe on jarama e ceew naɗɗo sakiraɓe sey to en matotiri sey to min jottake Cameroun. Wassalamu aleykum.